mi hawri kada mi sanni sakra fulbe to tawadon fu e do adnanu en kada belede num e beldum berde num men tawtaw hanne e do kolati filla meden kado ka en e gonga filla meden jodon doten hanne on anni gominanti Patrice Talon do kolati gominanti rupture nonno binititen dum e gonga golleji do be goni be gada golle lobbe non hanne do hala batanten ka woni fina tawa teddingodum e do Patrice Talon la mare mudum do hala sport non don en gaddan dum baw majjum en gaddan do fa hanne halaji dengal meden kan bo sedda en gaddan dum gan batanan en batanan laddundeji meden ko batan ladde bo dami yamani dengal e durande dum fulati fillaji mawdi di men jokkata e mudum men kolla on hanne golleji gadaadi men pirtana jamaare men kolla na fuuda golle de do Patrice Talon woni wada e do lawol majjum do majjuno hanne en kebi kodo illa danogal e television do kan woni saki ke meden Musa Suleiman. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Amadi. An hirti jam. Heja. Noy chowri noy dogudoji. Alhamdulillah. Noy jamaare bo. Wallahi yetti Allah. To noy himbe kwawri. Wallahi be jandi pele. To wodi sanne. Miti a jowe farton himbe fo joni tawte be gatti hakkiloji mabbe ladano gala ngal do. Heje hanne e do kolati filla kado gattem mi matina do himbe alati non fa hanne do kolati e do lawle politique do fa be chore kelu kwawri a woni fa hanne do walde meedem betene union progressiste e majjon num gonuda fay wetchore kelu to gon en to e gonga hanne Suleiman ten kocci kan la mare talon do num puddirtin dum non laati golle kan lobbe laati de nafoje de kanko Patrice Talon o wati ah fa ko mi tonte Hamadi mi hawri mi sanni getti taw mi witti mi salmini do e president meden o Patrice Talon gambo président kankon laati président laati do oronun lamani en toko moyfu e wawa hunta haaju mudum ko moyfu yide bene mon fu moyfu e hunta dum to mi hawri mi sanni getti ko hitini en do e danorga e tire do mi hawri mi sanni be bodum to wodi mi sanni mi salmini do la meden genni to wodi sanne to do gonga do hala ka gonno mi bata mi yamino do ko lati la mare makko nin en ume non kan dum wayli tani jamaare e do la mare Patrice Talon ko duudi waawi ko wonyiti e leedi men bene to en etti em puddanta illa ballon halam mi jun illa ko bene tawa bene ya hayno taw kado final kambo no jodi fu o daru nun be do wino to a onu o lisobe o hikina wobbe o wadani ni aw nani laamu kanko nun wodi annal kanko anni no wadi ta hunu makko ko dum woda amma joni no dum wodi bo mofu dum weli dum inne makko e bade ye giti duna hinde goddum wadanama do gante mi suutora do wakati ma o memi walde mabbe mawni ne e walde nen en fa ko ne jodo fu taw o memi dum do memongol o memi ngol dem acci wobbe berde mudum halkino himbe biya umen kade en watti mo bin harakaaji balon bo dum eno hakim meji hanne to dum hewti do ko fu dum weli dum e jabi wiye wobbe do wiine ke inne nen non sayne wayle ke inne joliru dum ke joliru bo to do gisa da fu soman to wo wiino si inne nen ne wayle wallahi joni bo e bene dum wonjitake baato en etti illa balon don illa tie meden pette fa mawde de fa club manga nga dum fu buru dum wonjitino dum fu nay kanko to watti jungo fu wonjitinto no ba jangirde meden jande meden concoursuji jahi jahi nodi mi jom metru be de mabbe bisa keno dom goga balongo ba bande jawtude do taw ko lati lawo mo dom me mama wiyama sayni be jaka e bobbe an mabbe ete neji ko duudi mabbe fu dum welaydo amma illa ko wiyama o enyi e la mal den ten dali fu en pamam no hinde dum waylake gan jande leydi bene waylino hokkigo no dum won dum hokkila duubi didi jawtude dido di en fato hala dengal do bo budu wonyitake gambo joni demo kandu jons wutnama ase demo o soutenir do wi to remudu hotol no rentenon
kanule manteno kokoy kandule kimurungura keno to jon hotolo bo wiike joni dunia suuto kanu awa tan wi ese me alla bo o wada dayti ruji majjun ko o heba nan e machine ni ko awanta en bo ko ruganta en fu dum fu butu ese me alla e barake makko dum wara e leydi meede benelo gan kanun ta dari leydi yasi e konana be kebi be dugga puifu to masineji awoji no on masineji pusoji no on awoji no on don dum fu ko lati ni kaden ko rugata wawata ko walita ga be ko joni ko wawata ko walidum fu o wawan ko waddi dum e leydi meeden benen to hala e nono wite fina tawanum e mudum gonan en kanun joni en to e taw en kottinon ton taw ko lati golle de do o wadno e goggotel goggote sedda taw heba laabi nan e himbe gam kere en non to gureje ton e cieton to jodake fu e dubbe leggal harakaaji mudum halaaji mudum wurtinta didon fereji no nani ni non wada ma on nanay ba kaden ko wadi ninni on nanay ba kaden dum wadi ninni e gonga men gonda o amma be men gondi do sedda e men nana dum tife men gara men baggito e men nana e men kettini to e gonga hande te ndari do lawul fina tawa e golle gadaade ten kocci en batan to hala dampul bano do fina tawa do mi meji gomnati talo lati num gominati ngado teddinga fina tawa der leji benedo e gorano em batani balon to em bitandu kade e bitem batanen ko wadi e benedo baka bawo balon ko wadi ko lati a o yigitnet fina tawa mede surtout min kandu mi e min biya a lamu o la manaki goddo fu baka anen fulbe ase to o memi en hina o memi to o memi anen embita ma do lamu fulbe no biite gambo fatto o memi mi fatto fulbe do lamu fu memayno be jeggitani hinde kujje de meka jon to en etti la nyandule mare fu je mede fa ko nyaawtata dum fa ko tenun droiten dum dum fu buru wala to memay tenun yaroita dum fu bu wala to memay ay imbamba ko wi lamu fulbe bane lamu fulbe no ga fulbe tampino bodum e tampino bodum e sutara nokku gondobi jawtudi a tawa num baano barasi foti mawgo fu tawa dum gon en e gese timatiji nun en tomati en ma dum bojon kan e nie kuje en kannum awa filfitinaado kade dun nay hetta yara kade amma tano wi nay nun warna barasi mudu nay nun yara to barasi rentake dum fu butu o witti du gon o witti o hokkora gitti barasi gi fay kade o wasa goddi kade o beeda ka to ko bumi ah wallahi o memi anen fulbe puy o memi en puy ba jon ta eti fulbe du fulbe nangete non nokku butu jon o wema ah moy fu kanko o la manaki goto o anna budu mi fidani afidania ase aw o anna e funu walle wore ah o anna ka do apo sei o anna ba jon union progressive gonomi to memi ton yaabi don fu woda nga hani o fiyan kan o fita o darta woni to woyda walde ne do ne gonanda a jabbi mo ba jabbaki mo a faman ni a haklani sariyaji gelle o kanko lamu o do kanun kere falla ka e kato kanun kan wadata ma no watto ko a ma genni ya yeso kan me meji do lawol fina tawa don de tenkoci premier outo e nokkuje lati non dudde to fina tawa do ummina ten kocci de sukabe jangobe universite ji do be burtake be kolli fina tawa mabbe e do ko lati pulaato meden no be teddini dum bodum min Charles toko tawa do e mersire ko lako do o teddini dum bodum double e double fu to jaman ko le wada o no dinanam sukabe jangobe e fulbe wala kan bo holla fina tawa mudo hina wadu go lawo ngol dum bo e wodi ko be danta himbe e gonna mudo e wodi e me wadi to ko bon e wodi e onodina fulbe o yida me o yida wi e fulbe bo yeggitanama
fulbe ono dina dum kanum bo nyande num moyfu halata ko yidi e wiita ah do wadama welaydum nyande num moyfu hokkete lawul lawul bata ah ni ninu yidi ni ni um do nu jaccia kanunti wawa to premier outunu fulbe bo handi wiye wara nokudu yonto premier outu wadi fu be gadda fi hata ma ayang be gar be piya goja fulbe no de kanum bo wada tawangal mum be piya goja rewbe hella fa lo rewbe fiira fa lo dum fu butu ata a wel dum teddi dum weli be ne du ka to ko bumi a talon wallahi o yigitene fulbe oy gitana fulbe gonga den ta dare du e do kolati fina tawaji don ten kocci joni fatto chole kelu pauli en e ngodom bankawa e ngodi dom e nanoy du wite jidda goge non non e ngodon amajori fijoji nun latidi to yama jamaad gon e wada ton fu atawam be dom eno dinama gabe kolla do fina tawa on en jokkugo e mudum to ten dari du fa hande kanko lati do ministre kitanto do hala e dampol ballon e hala tawangal kanko oswal o miki e gonga balde do fof o teddini podum e do kolati fina tawa on e o watti dum gite ko watti dum gite gan ten dari babal e jawte do hinde e to lati to fina tawaje ummina fu atawanno o wondo ma dum bo ko wado di lado makko o watti dum fulati wa hanne en bien gominante partisan non no bida no o warwa do o ummina lawol ngol ngol le fina tawa gan fina tawa kannun lati iude ko hollata neddo iude mudum to hollata neddo toynun lati kan nokku makko o do o woy toynun hollata mo to tidinul majjum memeji e do lawol majjum gominante le leydi benet o wadi no lawol gon no watta to ko tay be tetana en fina tawa ji meede fay leydi Touba Coupe mi jilaw ngol mum mi jom anani dum kan mo sey anani ngo kango bo o tetan gambo kanko o waama do hande ko o jokkun law meden arande juuto o matekele ko dogodoji mudo hina non laamare makko nandi do hinde non laamare manko dandi gambo o ton kanu o ton bo ranebe be o wonu o habida mabbe sedda o teta ko hani wiye a ko jidden no o teta dum ko lati ko ko jewde ko jewde no fu o teta dum to non non la mar makko anko boy e sheme alla o tetan fina yame ke la mar makko den ne ci dum hina e hanne joni gangume acci kan to ko himbe e mana e manta me ma cekele kuto tawa fu ngongano be manamo be mantamo ganko wadi e o kanko titi en e jungo mabbe jungora nembe o saloriye o wi anen bo jeetin ti meden gaden ko jidde moofu waawete jong jame bato suka no jame bata ko yidi den suka batano zeta ko bati aw na law demokrasi in den non revolution la revolution eh suka etata honno mum wiya bata to goddum e wodima wiyama batata to nani bo hakilo mara to tawatino do fo hakilo ngongo wallanno wiye a halata wiye a halata halo be non non fere mu to ne watto ko gen ya yeso ayi kamato ko be mantamo kamat be biya ke baka lamu kankon wadi buri e lamu be futu gambo kankon titin titudo ma bata jetiti ma to bata ko kedda do fu e barke makko hina kanko bo lamar makko ne ti do don hinde ne don do nan nanti anen en bita en bato ni en kebi wakati on meji lamar makko sakitin ne don non kebuden nan en pamuden nuko wana e wade hina kanko bo dum welino wana na hinde ni on lat tan hande ni dum latno ase gambo mi suuto min ti mi nana gambo mi yiya jangilde mi yiya de to jangilde de wuri deme jangilde fu wodan deme to yobata metrube gan sabu ume o tito e getti cede wala ko yobata ko yobita to wi jangirde fu wadan deme heba e yobedo meji deme de en jahannode hin anan ti ba en tawi ni deme de sedda sedda
awiyam ba en jegirani to metru yo wiyama se yaade metro ko yobe ben makko welan welta to hande ni du latno do nani bo a jangan nun do ando jogoda kere wiye kaden ta yahu deme den no mo fu fento to ay ko kade wiyama be gonda jangina be saydi deme den nun jahoton ko bidon garon jobeda ay wa ma do hande ko anu gollata fayin do don etta jobeda wetcho to jangobe nyama wetcho niji wakati dun tidi jama'are puy dun tidi jama'are gambo kanko fa o yesi o wi a joni jodi be to ko bata inne makko jayne fu sey happe gan kanko o anni ko yidi wadugo to nani ko heewi fu faama ko sakitoy to ko getti faame go nganu ko wonno o wada do to nunum laaw meden o do bo woni e walida la mari mum ay ko hoccata joni e naawi amma to dum munyi fu beldu dum woni do faam be kanun dum naawata dum do faam be anna naawun ina be joni to wiyama dabare gon or etama dabare o etama o sunyi neddo e berne mudum hina nokku makko to hebortano kanko o bilanno sedda don no mema don jonkan accito ko e dun latori non no kan waddi to ko e dun latori non en jida ambe dugo annal o de to annude no de to moefu de to sakato anni don e wodi no kure mun de to hani yesego to wobbe de to hani yesego don de lomba yesete de to hana yesego to ta sama de to hana yesego atawan tampuriji wali tampuriji di boto gari genni yata yeso jon en etu fato jangobe metru yonu handi wie taw o handa o jangina to e o jangina ina ani saka andal ngo andingal kanga ngai o holata suka ne da kan janginta pao saka andal mudun ande wiya jangina ngal suka e mudun to saka no bawdo andal ma foti andal ngal don kan do ko kata to yamo o acce jangino ngo o yaha o janga hina ande be no makko wela ah welta me kan getti makko bona getti makko ya e wane me jangina no lamu tini do to kan wadi to ko ke babbe pammi ume non dum hokkata me dum dum hokkata gan jango be to kanu bo e yida wiye me leydi bene kan bo e buka tawe hebi hinde be do akawebe be akawebe mu yobe hakkiloji lobbi gan en ganni sukabe hanne kan lato to do tibe jango to do to suka ko mudum wodai hanne do tina gal gal bo do ita ja wa ma don to akiri bene yahirani ni fu bene kan yahuno e wuro kan wadi to ko o wurta kan NMT e tugo do e dubi didi dubi tati fu bene laato to hande petit paris ta naati der bene ba joni a fama men go nganu baylit kan naati de bene to jahuda fu gini ni jahuda fu atama wallahi dum won itake illa ladde fa wuro dum won itino onu o mema dum fu o funita jante ko ci sire ko rako no dubi didi jawtno neddo to wari ne do ko witteedo hande fu be jom o jama hore makko na leydi tuba ko nun o yotti do o yiyan ko rako bare ama ummino le himbe en fu en pakki do ummino le himbe labi din en be meji tappe e kelle e gibbe nu inne makko bonne batama ba min to wari no para ku do mi wawta ko waddi motere ko lawo yaaja a yue e ladde no keru kam e via golle hebake to ayi semi ette joni bona law yajinama mo fu law mudum eresi e gajoti da jamata du to en to kam a jamana te to kata a yoti a hinni yajinama dum fu butu law meden o wonu o babba bodu dum fu fonita ama ani bato tagado heltake mi junto to wada be fu to e gobe fu nawamo tilal to anawo yidan fonitego ka to ko nawam ko kan ko wi ambe don wanyumo me ake be me ma dum be o hulla du o wala fu ko wadata ama nyane dum fonitake fu wela mo sanne o ya baka wane njukia
to hana do min o do ba min o do kada mi tagada bane amma saati onyo etno don welamu kan laati en non kan woni ko meden anen bibbe bene en go en bulla en bi anen ni ni non nani laamu kan e anni umen yidi umen tarbi gan jango meden woda jango suka meden tanin ha meden woda kama to ko woda ka kato ko funi ta hune fu kan kere mi jata makano kan joni joni nyama joni joni heja e redu mudum kan tan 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 e mimi kan jubane woni mijo Patrice Talon e Patrice Talon kan o wi kanko o wadata keba joni ta wadi ike o wi o ikidin ta ma nenenen shubolte ike o sutu ta li idi o hokan e nyama noi gata ko noi gata to ko ja chuta lingol ngoy to ko mo ina ngoy gada ngoy ko ko lato ko ko nyame to goddo nanu na don o sutali idi o mo ina mama o hokke a nyama a an to era gade a na to de joy a na to noi o wadi ko dangide yon kan o wadanima nyande a nyami a gayni bo mimiji hinyun no to kan na lawo kaden sai areni bin hande ba bin ta bi ye o do bin ne wadiri nyanna cuboto do wala ko komo to wala do moya ina an anyanta liddi rafo me do sai wala yomu o to ekitino ma bona na an an kan anyama fa kabado ma gon nyanne wala do fa ani lawo to kata ko jaha to ay nonno lamu genni woni e gobori no watto ko wiye jango mi ananti la en genni mede bene woni take kanju non hani tawe himbe mede fami mitina hakiloji mudun dello wobbe non e do gureje ton farton non woida e imiji won nana ton batuji kewdi nana we do en wadi ni ni o do wakiri ni ni hanne bin won nane hala dubaka wombe ko rakudo annana hakoma yamane himbe kotonu hakoma yamane himbe pornowo to amma e goton habaruji mabbe hokko habaruji gom anna to non kiude habaruji din ju woita e mabbe to e ko hani ni anen joni e ka batten ka gonda halla do joni ko hani himbe fama kan woni no lam o do o wala o holla en no gatten ko bitten baaw aw woni holla en jango mede sukabe meede warobe mimiji neddo fu do attack ma tawe kan boli mi suka kan acci suka lobbo tari mi suka acci suka lobbo kan me remind ma wode an kan me uro ma watu no ne joni mi salu a tawi jon kan do don doni tawda nin be dan do a lautan dem buto nyaba acca do non suka be bona ne be gadi doita hande nandingo majjun naw e genni meedi do wobbe non accana ma nay tama nay di suka e makko tawata nay di o bi sadi fa ko suka e makko dawranta timudu ta nay di o hantidi to be don kada me wongal mu fay guika wada yara mode banji wada ko hana wada ko ay to idi nandingo majjun mimi je majun do woni do fahane an batani mode banji den te ndari e lamar yawtune tone e noyno jite no hibbe e do sire e do gureje meede kan wadi to ko e pudam bummin mi yetti lamu talon gambo usuturi en pui to e to juda mode bonde e sode fu ananan pullon e yare fu ananan pullon disono yarete pullonu to joni mode heni kafubutu joni be pami me a to pass wada ma ba to pullo banana pullonu joni pass we wada ama inne pullo inne take jong ta gobe wadi pass mu ayi ayaroi mode ma bonde awo elaw ayi to be garbe bia annu yano pale ngelon jema to mode de joni de kenni en jettimo bo gambo modde de woda modde de yarata wuro yeso fayde bitna mi jonde la de lawi no himbe puifa de lawi gornodo yasi fudu wala yasi kade mo annono dani do girimaajo fu
degon ta wadi daari mo futa a o do laata kini do gidi maajo kadi ko lawtake o lawtake sabbu mo de bonde wobbe to miijo bongo tawi dum fu ume yartoro ko miijo ngo henya se watta hakkilo mu e mo de bonde miijo to non hebata lekki dum mamud ay gambo bebi an burudo bo a hittini e maayde bo ko kadon bo non takkol bi ne do ko weli hanne jango welata ba to wele hanne bo du aguse jango wela to do hala majju nu tano kanu a wi ba to haadi hanne ba to e mbulla e njala kelle jebani jango men woda kanko kamako ka o talbin go kan fudi kan chaka no no foti no guli mudum foti hebam baka mudum no dum foti mi jum e fa hala modde de e wobbe witama ehe anon gere ma be keru anon menum si pata modde de anon be fidani mo be bi ke be jetti alla ke gonda laamu genni wadi be non nani modde tan bani si pete ko hewi hewi non be tenkube be anne hadi be si pugo fa hanne talaka ko ya tawaybe tawaybe modde denum modde bonde denum wiato sippe to be de ma e kambe ti wobbe ma be de mum halaki e cippo gambo kambe tan wobbe ma e sippata be de ma be halaki ama joni anen fulbe anen bidde bene en pami go ganu modde bonde de gambo fulu be tamba yal tan mo de bonne de en fuy gonga ko tawade bi bi de bene buton ta wobbe non e yarade dow gollal dow golle harakaaji deme do wobbe non e yarade dow sie don dow haani to yah wujja wada golle bonne wobbe non no kanun kando yarade ni heba kanun yaha no yeggitirta harakaaji mudum inde latak ma inde bagime to ay inde do tijo gon wiike illa nyane yama talon la mi illa den o yiti hore makko den nani o latino no yarankoru bonno illa dubi jawtidi fa e wuro o walado yamum to no wadi yaka ko bi dano o e suka da illa nyande wiama talon la make hanne wi a jaran in acce accun jaran hanne daru meta yi amba mi tagado bane min e hore antom fini taw mi daran hore an e dano gal mi tami wailake bingonga o wi idabel majum ahi mai sini baja an todum mi wadi hanne bambo yun e pucel janni gonnom wito ayi hanne mi fi suudu ampana ngul damude didi natum mi wiam mi waylaki bin waylake wito dumbe non buri nonno e ko neddo yatan do e do e hewta cede etta ya yara en jehe jaren tan tahe andobo hokka wito non ba nafunno wito hanne min kan min mi yetti alla mi fi danay taloyo amma hanne to kewtumi do lama e tano minani beddo mudu kanko kawo bati fo fi dana tano kanko holli ma o fidai amma lama re makko ne wayli goddum komi mawdum e gunna makko an harakaaji go non ko cetedi nan himbe ko dudi annata gandume non accito ko di koccha e ike ba bonde yonki nu ba bonde yonki bane gammede gam meede nu ganjangu meede ganjangu me no wattato ko anen ba jangu men woda kan wadi to ko o hoccado hala ga ka fubutu joni to mode wobbe gollironobe mode jon o waddi lekki lekki baawo ko yoltanima baawo ko wadanima hune e tarbo maada e kokoliri maada e gisaso jamaada butu lekki gukina e gatti joni suja faaba hottollo faaba bo doori joni fu non non jonkan ko walletin tan dengal lo tawa non fu dum hoyni dum hoyni ay joni kade ko fu modata ko ko jongolla gollal ngam bo lekki nan waawan ko walli dum non fu dum non to e do hala fina tawa kanum jodni en taw en nati no harakaaji ton do kolle me nafuda do kolle ku e mawde gadaade e dow lawol don don kolle himbe noy gonga lamare talone do hana haraka gota nun ne wonani hana du bi sere nun ne wonani to ne won don ne lati wa golle mawde de do be goni be gada e dow golleji mabbe den
do lawol fina tawa do en bati dum den den dali hala ballon joni nane en bati no dum don bo ko lati e dampol ballon hande dum yaari dum e damperde meden ballon fa yahi quart de finale donc en camp Sénégal camp no yaho Sénégal wo do kanum bo wurtina hina wurtina ma wurtini en anen bo mi di do fu e golle o swal o meki golle mudu woni e wada o kujankeji no mi mi do gambaji no accito ko talon dali me wi be no watta be to ko e kujankeji kan boto to tawa hani be ette be gatte be gatte be gatte heba yiyame eta kiloji mabbe eta umen woni e mabbe to ko e be e lati kujankeji ngambo lamu lamu talon kan non way to yima fu ba afida nay dum to yima fu e anni a wodi annal go fu etten kanko o wiyama o ettan nu heba genni makko ya yeso landa hala muji jawtudi ta walana wallene do fu a hebata dilo lamu talon kan on lataki non gonga non lati den te dali hanne fina tawade leddi bene mi miji hanne to dum woni dum e wodi kubbe mawde ngadaade balde jawtnode do ko lati hinde sukabe meden jangube e back in aldi be don subama be jahi leydi Touba ko do be jahi tongongem be kolloy fina tawa meden fa hanne do ummingo fina tawa do gominanti leydi benedo Patrice Talon e yago Oswald Omeki e wodi fijoji gongatteedi si joju gatete en kocci hinde kala mulay wadi no don sumpo gon faccore panne mi anana no mo sumpo simpa to wadi ni dum to farto konati harakaji duddi faileede joni to dak meji to en finne fo anana jamanu go wada ma to do pidor kartiji di do fo hanne kartiji meden pikme di do fo hanne e joni ko kon habar ko lay e kele em yahi fido sipangen e ko habe wita suiga yanni nanu ne be wita dum bo be teddini dum e do lawol e no ne wita Oswald Omeki fina tawa meden fina tawa meden mi meji nane do e balde jaw hekki kiya men gadi filla e do e kadon kan to lati tampo fo hande yidi tawe kanum bo nati e mudum to hina fina tawa on te dinol mudum kan bo e wodi ko waddantay e gunam mede e wodi e wodi gambo e jon be umminati fina tawa to be ummini dum wobbe nawno e jodi warata goddum wobbe warata goddum e jodi mudum warata no goddum to fina tawa ko ngala watta to pina ta o minama atan wobbe non kanun gambo alla mofu lilirama mofu lawol mudu alla mofu lenum mofu lawol mu to wobbe na e jodi e wawi dampo balon ya dampa balon wobbe na wawta ko yahidu jodoto wada suika nyanyo be don jotto wada kado wobbe nanu fijonu ama joli wobbe fiya gummal be don woni yimo e mabbe be don won gogo e mabbe dum fubutu mofu e habbiani e mudu mi jum to be noddinama fu mofu heba don ba mudu kada du wauta ko wi a nafa ka wala de to pina tawa wodo kama to ko bummi wallahi nafu ka hewu de lo e pina tawa me non gambo e dum walla bene sanne e dum yara bene yeso dum kanun lam wodo kanun wonu ummina pina tawa mo fuddu lata ko wadi e leedi men bene do to kate non bawda pidol a jodi a fida donti awad unno Mi meje e majjum o holli dow to fina tawa meden tawa na de leydi benedo o holli dum faale de yasi o yari dum faale de yasi himbe fu faami no e gonga fina tawa e woni de leydi bene fina tawa teddintedo e tawa der leydi bene fina tawa mo himbe fu wawta kanum boko fodi hakkiloji mudum waddo e der dari dum en koccan do lawol hinde bulalanguji meden ladde kanum bogudde do lawol ko Touba ko wita tourism
hala mudum kanum bo den mimiji hanne leydi bene laddundeji meden goddene ni e tubako en tota fo yidi wiye kan bo wadi dari leydi dari ladde ladde nen men kambe golle de nun ka wada e ladde nen men golle dudde wada e ladde nen ladde nen mo inan faane wodi ne wadana a nuen ne wadana kara no watto ko a mare fuji ko wondedo no hebita yawtila be do nun woni renube no kure ne be do mo naw don kan reni no kure ne na be don subabe subabe mabbe be galana gollal gominanti kambe hinde kambe kam woni gollal mabbe be tubanum be gara be gatta dido to en eti pack w min jom ta ta tukki ta gii funugo lawol mudum ta tukki ton fu a yiyan to der ladde ton to be nyibi cuudi cuudi ta yayi kuddu be nyibi suudu suudu bature be dudu de to warobe da daro tele fu cuudu mum be nyibu dum der ladde to ta yahi de ladde ne do a wiyan aw e genni mawni non to e ta ummake de do jaha suite de kudu en kanum kan wite suite de kudu hande nokku nanu na don point trip kam sen ladde ne ladde pak ne de lonu wadine wattine pak w de to lati point trip don kan wattine pak w ngambo don latake no dum wuri wetcho benen no dum wuri fallo burkina dum wuri fallo niger kan watti dum pak w do parcours ni hauriti de lo dayen jawdi niger e burkina e benin o wadde jom kan pak w na kan wite anen wo wonum biete no fu ta kan no kan tayahi no kure ne fu awiya no kure ne go nganu lam gini bobak no kure ne o mo inne no hani wiye no kure mo inne ba ranebe waran nu e dara awiya ndu kade geni ranebe waran e dara tele e wada ko yidi mudun de der don kanu bodu e wodi menu nanan ta kesual gominanti dine hana wiye be garan tantam be dara be jawta be godi ko be jissata kay bo be godi ko be jissata dum fu yaru yaru go bene yeso nu ka to ko lamu genni meden yen iti dali fa lombo wi a donti e hani wiye mo ine gambo lato no kune ne lato a ene famana sanne to en etti e der no kune ne bo nokku e dum wadan hande patiji tati no dum pecca patiji tati dum wada durobe ye gitanaka durobe je pati gota to pati gota tokunga nga don dum woni pati de to rane beti to yidi goddum soda fu don dum sodata to tatabanga don kanu ba sodi goddum a fi dun to ko dun nati e pati tatabanga fu kade ta baba ma ban non kade hinde joni wado be bafe bafe e nyawtobe do e himbe yahobe sobe acce be kanu bo kanje dokku mudum durobe remobe kanu bo nokku mudum fere to ngartobe kanu bo lati nga jom kan manga ngang e to himbe yata daratele dum fu kanu bo wetcho mudum fere dum fu buru o fekki dum pecce pecce na no kuje de ton wite jaune tampon e kanu kanu to en biyan ba na fe ka wala de lo gambo o sutori durobe e pak don ti o sutori durobe o wadani durobe a no kure mudum no e remobe o wadani dum no kure mu ba ko juuda be kaba anen ti en nanta woni to wiya to en nate to non natete en biyan ton wodi fudo hecco ton wodi fudo hecco ton wodi nini to ko jari non no jari mawni jari non no accanama jari mawni to e gini yon biyon ke a lamu talo woda nani anon nu surkina mini jetu don kan illa la mare makko hanne te pula ko kanu fulbe nani don bellum ten ko ci du parka alibori
hanne laddunde ne don mi meji fulbe meede ko duudi fu ton dum hotta ko duudi don dum baytiita hikka ko duudi fu don dum baytiita remobe du kade en semidaade to no kurene ambo to impami a e no dimite e nja e duuda non ladde jaccita de to gonden ton ladde jacci remobe e durobe baadu ma hawren ah lamu talon to ma itay durobe yahi fatto pak alborito hawrene ne watta sano non hegnata kanno gambo duro e demo mudu no to duro yahi fudude mo e hanto do yahan dum fu leydi ne non dum haaja nani bo duro e di leydi latini to fudo woni e demo bo e di leydi daaki to nani bo ni taaki sey to duro woni to duro woni taaki woni gambo e belade belade de kan wodi taaki to nani remo bo do e yidi taaki ba ko be ummi be koti ton durande kade remobe kade tokki fay yon hawre yawto hegnay ba hande tidan kadi hawre tan hegnatano ba tagado to be kebino be pamino hakkune mabbe e gulnam no be fu tilal nu to do woni o do wonan no mi miji kabe dengem buito ton buito ton a jon dum fu butu lamu tanu e witna hakkiloji majju gambo ba to getti yeddo e tiri a o wodi be o lila lilata a etebe ninni anon wonube den waama do hande ko hunnuko e den annu den ga wawta ko wurti e hunnuko kan walto ko duro wawta wi kan e demo bane demo bota wi ka e duro bane si be e tira be fu buru be ko ko tira hakkiloji ta a be poti e a waane ninni nu waane andoko ninni ay ay no lamu ta no kanu ko boli la mari mudum gonga mimi ji law ngoddo acci hanne ba ko nantenno dubi jawtno nana e fulbe habe fiyontiri to inde la mari jawtno ne to ne na fulbe kaybe to dum fu hanne Allah walli dum fota gang en kebi du e law durngol don code pastoral wurtinama kan woni dewtel ne do kitato ne harakaaji durngol den itto labi en non no hanne dum fu dum hoynani fulbe den durungo ngolo non no biida no dum fu dum lab majjum wurtinama kebe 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 ke fele fele kade tampili go fu wala sey ni jawdo sorkoy sorkoy ban sorkol bokan en biata henya ngal henyata en fu dum wondi hunuko e yiye kan wondi e dengal tilal bo be kabanti fe de kaban neddo e farka nan ngata dengal mudum to faa dun naawa dun du tifedu ta heban no bullirta fo a shutu to no bulla ta okay de ko chakita da moeta godi di du fu e wada non non do lati e gam majjun hanu tawe e to tawadin fu e do duniya nu do nu en gatten hakkilo woto gatten jidon tilol gatten du fa ne fa mon tilu gam fa mon tilu go lati hunne mawdum hunne mawdum accu du filla ka do to mi hebi goddum go mi yami hala ah dun do non kebum fa dun do non godumi dun do non gadum gada mami be meje fa e ne do mone mu ummol no futa ye ya holli dun no fu mone ngon en ngi poto ngi poto meje kanjun non hani tawe fa e gureje meden tom e gatten e mudum do hala fina do hala yadu genni yeso do hala pinnol fa hanne e fina tawaji meden haraka dengal lo hanne onji dengal ngaldem mimiji hanne e biya no kure no memane bodum gan hanne demudo kanfu to wiyama e la ko fuddi ko rauna fu mimiji dongon e miji hewta binda ko pari mudum ka don kan kam e asila maga wajibi non ka don lati ase ka don wajibi non demo o nokure ne o babi sane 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 kanu kambo denga nun yara buri yarugo leedi men yeso situdu dengal hotollo dengal hotollo o babaki nokure ne wodi wodi hande dum warti du benede leedi afriki do benelati arandeje ta e do dengal hotollo ay gambo babaki no kurene kanko non woni no kurene o anni lekki ki do non hotollo yidi kanko dum en makko kanko no kure makko ne o jangino o anni ah hotollo lekki do non haaja to ko wada dede o witti gadde do Allah hokkimo bawde makko o wutinana en e ijiniji baoji ko fitani hotollo ko kade do tampuriji on wala go joni
leydi men kero en biya en jitti Allah ase dum no hebi don kade masin pitoto ni hotoldo ni ni don bo hikka ni fuddan golle ni fuddan golle hikka don neddo kade en haaja ka ten hotoldo mu e miyo toyno da ta lana aw to botti fuddon non botti fuddon atokata biya a ya ndara hotol baadu te wuro ma pukida nyane hotol ma jipinte an odete no a way daru hotol ma jipine to tonu hotol ko yaale fa to wodi wo be tokka wada to bitani wodi wodi to ko warta e don wodi ya hanobe fa boy ko hin e wodi ba min jodi do mi yahi fa boy ko hotol ko haraka hotol ko haraka mo mi to kunke ke hasse mi yahi fa boy ko no gardimin a alla tan yidi an hokiyam bawde no awa mi wita seme ya nunu fa gaytu wadi fa ko tampiliji tawadi lawo molle fa ko gaytu mi fa ko kutumi ay jon dum fubudu dum hoyi lamu tan lon kanu wi a hoynan dum fubudu tan alla hoyni nambo usine wit ni dun ton usine ni bo ni fudda golla usine ni bo usine mauni nun der led men bene o su unin o wi a usine ni do ni do e usine ni budu budu kanni budu mako mawni nin tonum a min do say mawri min kabba nya dengal hotollo ngalde say dema hotollo mi fu e bank am bombu ya hina bombu ya do demo hotollo ko kul ma ko la seme to ma di sanne gonga e Musa Suleiman villa meden kado en gonno en kenni naga hanne e te ndari ume non kan e lata himbe e do holola la mare talon e goleji do be goni be gada gongan ko e lamin himbe himbe wutna hakiloji mudum e lam men talon kambola men talon kan la laminon do yare en yeso illa hanne fa jamu suka meden tanira meden kanon ti nana beldum fa inne mudum kanon bodu wurto to wi a lamu talon joda keno a ninenum o wadi ko wadi ninenu o golliri getti ko yidi wadugo fu be bi tagado wadata goddum ngam banji ke wodi dalili majum e wodi dalili majum ko wadata ko to baboto fu o annu a jango na fe ka dum no dum wodi kamato ko laamu e wadadu to nani duniya hakiloji mum bi tedon kan e laamin duniya hakiloji mum witta e la mare ma kone e ko woni o wada kan wite changement woni o wada do reformuji makko getti witna do hakiloji mudum gambo etamo walitamo kanko bo tan o hebi no walirta golleji didi ya yeso gambo hunde fu walla ka jami goma tagado goto wota ko wadi goddo tagado goto wota ko wadi goddo men jetti sanne Musa Suleiman men matna alati no juudo illa fawe chore communiqueru alati du fande neddo tawado e do walle meden politique be tene union progressiste men jetti sanne e fofo mada e garki illa dano gangal do ngalde fofo amadi mi yetti sanne sakira fulbe anon bo men channo men jetta on tawado e do filla ka do hala fina tawa hanne kanum men gadi e do kolati gominanti rupture gominanti Patrice Talon e do teddingo lawo longol en do fina tawaji meden teddingo dum do wattugo dum fa hanne e moyere acca lawo leydi meden bene ya yeso kango nganni fina tawa kan hollata juude neddo fina tawa kan hollata en toynu lati e juude meden toylati e to ponnide ngam majum e bawri aminise kanko swado miki wadanaki wadanaki e dow lawlo golongo de min jetti sanne kadem men biyan Allah holla en jango e awa goto en e dow filla kessa kadem ila dano gangal do e dengal mede mi yetti on sanne sakraful be mi wiyan kadem janyal lana en e janghirana en e gureje meden e debeje meden e ciemede